men jarten ko France o yettima ɗo o fuɗɗimo dañjeno dilleri ha yaade hedde Tourafel hol jiɓoyuji keedɗi e yawdema dañde kayit yiyati nde dañɗa on récépissé nde a yawi hebde ko wiyete carte séjour ma ɗo ɓe jaabi jaɓandema walla an mbaɗoɗa ko recours aji ni yimɓe mbira ɗo recours ni kalna yimɓe ko recours walla an sa yaha tan keɓɗa Aliou Seyni eyyi ceerno Yalfa jaram min Allah dandi kam e yaade recours sabu premiére entretien am no bonni min faɗi kayitaji pendant garimi 99 kimmi kayitaji koye 80 koye 2001 koye août elle kimmi kayitaji ɗi mi jumani eyi no noddami premiére mi ƴetti interprète no noddami office de refusé mi ƴetti interprète mi ƴettinde interprète wonno ɗemgal ngal ɓurani wellisade pulaar ɓuri nande ko wolof mo nana pulaar noon kono ko wattu ɗum e français haalde pulaar wattu ɗum e français ɗum woni probléme makko so haali somi haali o haali ko wona noon wonno ɓe tappila e français no feewi so haali tawi wonno noon mbimi wiyam ala wona noon mbimi ni mbimi wonno biographie o waɗa ko heen ene maîtrise no feewi e koye hoore waɗa e ndoɓe kalanmoɓe hanko tracé am e larme haa ɗo no fof no wano e kamɓen ne won mawuji ɗi kalata ɓeɓe ganda kam e kadi no façon no haalirte ni miɓe namni kam pourquoi sawtu am ene ƴelliti ha no feewi mbimoɓe tan cikkumi tan ko no kaldanmoɓe ni woyi ko kamɓe gone wadde mi torturé ni par ce que ko en torture eyi donc ɗiɓe mbimi joni noon kamɓe ɓe jogui yimɓe woɗɓe yimɓe poti ƴettude min dossier am c'est bon yimɓe haalno ɗon toon yimɓe ala fasat min jinmi ko haalde soit gasde haalde soit gasnude haalde jinmi ko ɗe mbino c'est bon andi moƴƴi ɓe ni woni debbo ruttiri interprète ruttiri am wi an dossier ma c'est bon par ce que aɗa maîtrise datuji ma fof ko poɗɗa ko haalde fof a haali hay ko min ganda fof a haali wonko kalɗa ko min ganda ɗum sabu a haali ɗo mo min ganda ko ɗum ko firti mami ƴeewi dictionnaire mami puɗɗi andude mogol won mi haalaɓe ɓe ko gonnomi ko wagomes ko nawowo courrier ji hakkude suhruma base waji ha to commandant de région woni to ko waɗo relié so tawi a wone base o ko neɗɗo ƴettata demande uji walla ƴettata won certain gueɗe nawanna commandement winde kadi tawni ƴetti toon courrier ji e rendine kañum artirde ga e kadi suhruma o ko hakkude bullare hakkude bullare base waji ha kalanmaɓe mo o ko maɓe cuɓɓir deftere maɓɓe ɓe ƴeewi min vraiment mo kalno o komin faami ko woni joni noon ɓe mbi kam c'est bon jeyami jottimi caggal mum ko manda ko 1 mois walla ko quelques jours e hemmi lettere wonde mi heeɓi kayreji hay saka oɗo ko yiɗiɓe noddede wonde mi heeɓi kayreji jeeya sabu ko kanko woni jaari e rewi hen noon hanti ɓe poɗɗe tindi neɗɗo fof tindina emi sa dañi ko paranda aɗa weltini ɗum kadi a weltini ɗum kadi banndiraaɓe ma ko ɗo woni kayitaji ɗaɗanama duuɓi ɗiɗi sahlam mbiya wono commission recours min mi heɓani toon mi heɓani yaade toon kadi mi andana ɗum no feewi commission recours kam aɗen neɗɗo sa jogaki c'est-à-dire sa yahani hunde walla sa rewani hunde a wawata ɗum andande no feewi min dewmi tan ko office rokkimi kayre ɗon gandalam haaɗi tawni jam yaya ɗum noon ceerno Aliou Seyni Sy min beltima saabu hannde no kalɗani lawol ngol juuti ene leeli e ngol lilti ne waɗi mette bel wette kadi ne waɗi hunde fof nana hen min mba jarama Aliou Seyni Sy waro min pamma ɗo kadi min duttude ene namde men sakket min ɗaccuma poftoɗa
hani illadi yimɓe mbayla haajinaani ɗo ñeñoma ko tedduɗo mbo Aminata Sambo ñeñoma ko tedduɗo mbo Aminata Sambo taweteɗo hannde to ɓe kaari Mariama ceerno Aliou Seydi joni noon caggal nde gartuɗa ga en e ndiɗo leydi mbiyeten France puɗɗiɗa ala ummi to gummiɗa to e leydi ndi jiɗɗani jibinaɗa joni a naati ga e leydi ndi a anda a andana kono a naati kadi a wondi e ɓeeɗo jaɓɓiɓe ma no koɗo bismaɗo ni hol ko seeri tomin to e ga holno mbaɗa hollirde ɓuure e darajuuji gongol ma ɗo e giwgol ma leydi men holnim somo joguiɗa hen e holmo bettu mo keɓɗa hen eyyi jamiya Alpha Dia jarama waɗani neɗɗo kam so ɓoppi leydi mum souvenir uji muusɗini hen sabu so tawi a darnimo wadde servir leydi ma a ala e leydi ndi haqqi a riddama e leydi ndi haqqiji ma fof ɗo poɗɗa jogade a haɗama ɗum ha yettiri ɗum leydi ndi a ari a moolima e leyɗele goɗɗe e ɗum ɗon ko hunde ganduɗa ni ko muusni e so ɗum yawti leydi ndiɗo ɓe ganduɗa ko kanni leydi jaɓɓindi yimɓeɓe ko leydi ndiɗo France min kam nden kono wawi yabbu sabu leydi jaɓɓimama ko kaɗanɗa e leydi ma fof ɗo jibinɗa mbaɗɗa servir a haɗama ɗum ari a jokima e leydi gondi hun fof aɗa haqqeji fof aɗa jogguiti hen aɗa heɓa ɗum mbiyata tan ko leydi ndi jarama hay joran kadi neɗɗo wawi jiɗi ummina ummi e leydi ndi ummiɗen ni jiɗirɗen tan sabu Allah sabu ko leydi meɗen ko en gaccirta ɗum haydara kono ene muusi ha no feewi kadi en mbasiyo kadi yimɓeɓe kadi ko leydi ndi ko jari fof yo jaran hande mbi woni jarande leydi men ko kayitaji meɗen ko kayitaji ɗum joguiɗen e leydi ndi hande sabu ko reconstruction mawɗo poɗɗen hende jogade leydi ndi sen jiɗɗi hande ruttade e mayri gueɗe men kewɗe en kaɗama ɗum gueɗe men kewɗe mollama toon en kono ɗum woto won men en mbatta ɗum watta men accir leydi ndi ɗum watta men accirdeɓe leydi ndi kadi garɗen tan fewnitade en parisien ruttotoɓe hay sen ruttaki enen ɗumen janggo e jaam en wawi rutto won koɓe eɓe waɗi ko ɓe ganda ɗum e leydi ndiɗo jaɓɓindi men ne kadi e mbawten wiide koɓe jarama sabu en gari ɗo en jajñanama ɗo en dokkama ɗo kayitaji en dañi ɗo liggeyaji en jibini ɗo sukaɓe men ɗo nan ɗon jangga ɗum ɗon noon mbiren tan kadi jarama so tawi ene jogui so ɓurɗo jarama ene wodno tan en kalantuɓe ɗum kono mataw haɗa tan ko eɓe jarama ɗum ɗon noon ko woni ɗum fawni ɗum noon ceerno Aliou Seyni kalɗa ko gonga ɗo guittoɗa ɗo dogɗa ɗo jeynoɗa ko kortinɗa ɗum ɗo foof sa jaɓɓama ɗo jaɓɓaɗa ɗo aɗa fof tiddide saabu neraɗo sallah sallam nani itta Makka ari Madinaɓe jaɓɓi ɗum eyyi ɗum waɗi Madina hay saɗa wayno ɗon e sa hajjoyi ɓayde kono ka yiiɗa yaade kono sa yeyta ko Makka to ñande Makka o gasi tan a yiiɗa waltude han ñalawma goto ɗum noon min mbiwa kadi enen a rokki woni a jarama min dutto e ma e namde sakket caggal min parma kadi oɗo bambaɗo ganama min mbiyata yallah ɗum yaafo ɗum wallahi weɗitama miñiɗo jodani nde aduna e meeɗi ari ala e mum kaari meeɗi wiide ɗum kaari meeɗi wadde ɗum kaari meeɗi jogade ɗum ala ko wasana laamu ɗum noon ceerno Aliou Seydi emin mbima a jarama de a hande min ciftere bandiraɓe keɗoto ko radio Kokoriko international hande koɗo men no mbirɗen ni ko ceerno Aliou Seyni Sy mo ganduɗa jeeya ko Salde Fanaye joni noon Aliou Seyni ceerno Aliou Seyni holko mbasiyɗa bandiraɓe meɗen eywa hol jettoro mo jettata koreji men etene kadi holko jagontoɗa radio Kokoriko international reyaja a jarama
enen jetto bandiraɓe men fof enen gownawɓe yalla waɗɓe nden ko muɗum e koreji men wonɓe rewɓe ɓe ganduɗaɓe e ɗannaji minen mbasiyoɓe yooɓe jooɗo e leyɗele maɓɓe eɓe liggo e leyɗele maɓɓe eɓe ganɗa e leyɗele maɓɓe sabu ko tampere dañcede e ɗanle ɗe so tawi a jooɗima a jaɓi tampude e nder leydi ma tan a heɓat ɗum sabu caɗele ko kalanmami ko oɗo caɗele kewɗe dañaɗe e ɗanle ɗe hande alhamdulillahi Allah newni so tawi remru ndu renama no foti ni remirede gaynaka rewanama no fotɗo rewnede e mbiɗa sikki tan so yimɓe ndentini doole men sabu ko ma mbaɗa million ngaji no ɗannoɗa ƴetta million ngaji 5 jeegom mbaɗa ɗum e lawol jottoɗa walla mbasa yettade ɓenen ma e laaɗe ɓenen ma e avion ngaji so tawi yimɓe joyo walla nayo on ndendini million ngaji goto fof addi million ngaji 5 on ndendini on dañi départ onon mbawi irtude liggoɗon walla ndewone gaynaka jawtate so tawi noon ko yimɓe ɓe tawaɓe gayne eɓe jarama no fewi en beltanimamaɓe sabu eɓe jajini en guilay kamɓe tawaɓe ha e leydi jeɗɗinde yimɓe en beltinimaɓe so ɗum yewti wona radio kokkiri ko international enen ñagonoɓe Allah moƴƴere yaajede nde Allah waɗata radio o ha wonta téléji e gardugol ceerno Yaya Alpha Dia e min calmini on min beltinima on kadi e ngol ɗo bismigol ngol bisimmiɗon amen sabu minen min gona waɓe haalde sabu min keblanaki ɗum e ɗum woodi no haalirani ma jaafoɗon ha no fewi kadi min calmini min juurima bambaɗo men tawtaraɗo mo ganduɗa o haalantaki ko woni hot sabu haalantaki jangguintaki e haala sabu e nder ko haalata ko en kocci hen wawde haalde sabu kamɓe gandi holko hodde haalata e ko kamɓe kadi gandi yimɓe ɗum noon mbiyam o jarama kankone e duusugo en o duusi en ngo en calminima en juurimomo en beltinomomo yanno yaalfa dia eyyi ɗum noon ceerno Ali Seyni min on jogui e kokori ko namde tati hol fof ko ɓuuri weldema e gurdam ma kadi hol souvenir musɗo mo miccotoɗa ɗiɗo ɗiɗi aɗa wawi jabade hen ceerno Yaya Alpha Dia souvenir musɗo kam ɓuuri musdedi ko yaltinede leydi mum ɗum ala ko ɓuri ɗum musde yaltinɗa leydi ma e denɗiraɓe ma e waabiraɓe ma e yijiraɓe ma jagge mbare amdu ɗum ɗo ala fof ɓuri ɗum musde yaltinede leydi mum kadi ala fof ɓuri ɗum musde heddi noon ko weltade welanme gonɗo hen o e ɗanngal ngal ko arde kadi tawa wondiraɓe ma jajnanma ha mbawa dañde hono gurduɗa ɗum kadi koye weltare jeeya sabu ɗum ɗon jinnami haalde somi wawa kadi yaade taw mi yettani kamɓe tawaɓe on Aissata Sy en e bayataji ndiyen e kaw baba Nonguel e Alfayni ndiyen e Mbaye Ali Dia en kam fof ɓe jettama ko noon tan e weltanade kadi radio kokkiri ko international e nde hebla inde heblu ɗum e ndeɗo yewtere nde mbattuɗen ceerno Ali Seyni holko jiɗɗa ñamde holko ɓuri woni suɓede e ñamele ma e min ceerno Yaya no garmi ɗo e leydi ndi mi elatano haydara yimɓe fof kemnama fof mi ñamata kono ni ha waɗi saha ɓurnomi añde fof ko gertegal ɓurnomi yiɗde fof ko teew woni noon taw wona gertegal e kono hannde kadi Allah saahi ɗum hankkene jirnomi teew dammuhol hannde ko noon Allah añirimi teew dammuhol mbiɗa usti hen teew gertegal kadi ɓuuri ɗum ɓurtumi yiɗde kadi e bawɗe Allah ceerno Yaya